ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre wayi worgo mayela gambi ba fata dingiraya fallem kon waktu yoni ha to jombo ko kame masina ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Sénégal caggal pelɓodiral hakkude koninkoɓe leydi Sénégal kame hoɓel mo Casamance limore mayɓe ɓen koninkoɓe leydi Sénégal ɓeydima to leydi Mauritanie heedanɓe gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mouhamed Ould Abdoulaziz ɓe kolliti galle makko wonti kaso kanko e koreji makko kala to leydi Mali tekkere lumde nana tan ɓeydo lumde hakkude leydi Mali kame France ɗum ko ñalawma hanki o ndi jagorɗo hakkude leyɗele leydi Mali noddi wonande ambassadeur mo leydi France ɓe yaltata leydi Mali ko ɓuuri yawde ɗon e balɗe tati to Guinée Conakry hoorejo leydi ndi colonel Mamadi Doumbouya haɗi kala ken wiye jeeygu leydi ha tenti noon leydi taw ko jeeyi laamu ngu to Côte d'Ivoire commanda joɗire to ma yeddi ha memi leydi gam wiyede koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire naati e nder leydi Guinée Conakry to Burkina Faso laatima lieutenant colonel Dambi Ba woni hoorejo leydi ndi ɗum ko ñalawma hanki o kabaruuji men manayna toon to Niger Cameroun kame Kenya ha to Liban kame Britannique musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena Cellal woni afongalu ɗum jeyi sababu fedde gatamare ummima darima ngam addude jaam e cellal e kisal e ɓalli yimɓe kala. Association de la chaine humaine gatamare en andina dendagal bandiraɓe kala ñalɗi ɗiɗi ɗiɓe tijji ñande 12 lewru février hitande ujunnaje e nogas ɗiɗi to wuuro men gatamare ko ñalɗi ɗiɓe juɓɓinta ko fate banggue consultation gratuit. E dow inde teddiniraɗo teddungala woni monsieur Saydou Baydi Dioba ɗoftidiɗo association de la chaine humaine kono ne kadi madame Rougui Saar kettuɗo e banggue cellal ɓalli e madame Aissata Wadda kam tambi kala ko fate banggue direction internationale taw ko association ɓe gatamare kono ne kadi tambiɗo fedde nde woni monsieur Alhaji Mamadou Kagou Ndiaya gardiɗo fedde nde kono ne kadi secrétaire général Souleymani Sarr trésorier Mamadou Guelel Thiama coordination fedde nde ko Amadou Ngawori Sarr joguiɗo communication ko Ceerno Samba Sy aɗen jogui beelema mawɗo andinde dendagal bandiraɓe kala ñande 13 lewru février so jomiraɗo hoddiri to wuuro men gatamare ko ñalɗi ɗiɓe juɓɓinta ko fate banggue cellal ɓalli consultation gratuit to hay mbuuɗa yoɓata to wuuro men gatamare Sinthiou Diam Dioro Jongto Silla ɗum noon waɗata koto dispensaire Jongto sanga 9h so jomiraɗo hoddiri woto mo heddi suka mawɗo debbo e gorko moni kala yo yaltu ara notto fedde men fedde gatamare addi ko ɓamtare gatamare so lappi kala leppat ɗum noon nottoɗen gatamare noddi. Keɗtoɗe kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mo baare go colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba eɗen jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe heeɗi yankoɓe men kala yewtere suudu men to Wolf TV woni Wolfadjiri kala ñande alet 17h40 ha fayanma 18h40 so tawi ko altina wonande kabaruuji mon
taw ganduɗa ko midi ha faynma midi 30 ɗum noon wonande nde ɗon yewtere ene udditi wonande juuɗe mum ha yaaji gam bismade dendagal bandiraɓe fulɓe kala ɗo gonɗon e nder jokli windere so Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée ɗo gonɗon kala so tawi on jiiɗi nde ɗon yewtere ara ha e cuuɗi moɗon guure moɗon bismoɗon nde ɗon yewtere mbawon yewtidede ko fate banggue gonagal gaynaka mon ndema mon awa mon fitiram golle mon kame culture mon kala woni fina tawa men kala ɗum noon amin keeɓi dusodirde e mon kala noon joguiɗo hen yiyande yidde wallodirede oɗona fannu yo jokkodire ndeɗo hen tongode 00 221 77 492 77 52 ko golle tan huccana hen kadi ko ɗum woni ko yiɗa e fandita hen ha enen kala mbawen feññinde ko joguiɗen ko nde tawno so tawi en jiiɗi feññinde ko joguiɗen ko ha feera alay saago ɓattitoɗen wonande téléji ɗi kadi kormoɗen kolmodiren mbawen wallodirde ɓen joɗiɓe hen ha mbawen feññinde gueɗe men kala ɗum noon ko onon gollata ɗum min gaddana mon ha yetto e jeese mon min dutto kadi min caktana mon taw ko onon jeeyi oɗon sababu kabaruuji men ɗemngal pulaar no woyi wadde jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal kala subaka so huccidde ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen boros ñaw coronavirus ɗo yarata e nder leydi ndi wo holliti ujunere e capanɗe tato e jeegom woni ƴewdaɓe tawani joguioɗo hen boros ko capanɗe tato e jeenayo hen jeegom ne andi raɓɓe ɗumen capantato e ɗiɗo anda raɓɓe ɗumen ken wona temedde tato e goo neɗɗo keeɓi cellal men yimɓe tato mbasi hen pittali mumen ujunnaje ɗiɗo e temedde nayyi capanɗe jeeɗiɗo e jeenayyi neɗɗo hande woni tawe e cuuɗi safara gam hebde cellal mumen yimɓe sappo e goo ne tampi koma ballita e fofando safrode taweteɓe to hôpital Mbour woni hôpital ceerno Mansour Baro ɓe kolliti so tawi ala ko gasi haydara ɗo hen sappo e goo nduɗo hen lewru ndu gonɗen darindu ñalawma hannde ndu ɗum noon koɓe natanoɓe hofgo balɗe tati jeeyi sababu noon ko joɗade ɓe lebbi joyyi ɓe keɓani kala kene wiye warga mabɓe sukar mabɓe no wawno adorade ɗum noon ɓe kolliti so tawi kay woni ɓe keɓani prime mabɓe ɗum noon koɓe yahawɓe hofgo juuɗe balɗe tati hofgo juuɗe wongo taw kadi ganduɗa yaɓani ko balɗe nayyi fuɗɗi ko altina fayenma alhamisa ko ɓen jangguinoɓe woni syndicat enseignement secondaire nder leydi Sénégal hande o teskama jangde nde ne yatiri caggal no fewi ɗum noon ko guila tan lewru mayno ndu décembre ha yettiɗo ɗo jaraten teskama e nder duuɗe jangguiɗe taw koɗe public laamu kala jangde mum ne yatiri caggal ɗum noon ɓen jangoɓe ɓe gulliti ko jebdi mabɓe kadi e fondede e moƴƴitinede gurdam mabɓe ñalawma hanki o ko wayno Thiès Ndar e yoga e nokkuji goɗɗi kala ɓe noon jangoɓe taw ko duuɗe public jangoɓe duuɗe laamu dañi yettade duuɗe privé gam yaltinde ɓen sukaɓe wiide ɗumen yo mbaɗa ɗumen seppude kadi ganduɗa ɓeɗon élevaɓe kañumen yiddeɓe ko ɓen enseignant ji ne dartinta ɗiɗo hen semgoji walla ɗiɗo goɗo hofgo kame ndeɓe ɓen mbawata arutitade e jangguindeɓe beele kamɓene ɓe jogo gurdam mabɓe moƴƴama joni to Sénégal keddoɗen sarɗiyankoɓe ɗiɗo ɓe wutteji mumen teddungal ittanno taw kadi ganduɗa ittuno ko toon to sur sarɗeji nde leydi Sénégal gam tumedeɓe ko fade banggue trafic passeport diplomatique kamɓe noon ɓe darima hanki e yeeso juge ñawowo kanko biyay ne wonde sal ɓe mbaali jamma ɓe gadiɗo to kaso gam teskede ko fate banggue mbuñaari e oɗona fannu goɗɗo balɗo kaso ko toon to Touba ɗum noon ko caggal nde o yaltini pistolet makko e nder oɗo hen campagne ɓennuɗo hen o taw woni inde makko F Diagne noon yaltini pistolet muɗum felli dow caggal muɗum noon loskoji mbaɗa hen taw waɗi ɗum ko dadiɓe cobano ɓe mbawi teɓade mo hanki o waali jamma ko gadiɗo kaso kankone gam teskede oɗon pistolet mo jogui wo jeeya ɗum teni kadi wala hay kayitaji o holliti jeeyi oɗon pistolet ko bamma ko goɗɗo kadi balɗo jammum gadi to kaso ko on yeyannoɓe to restaurant xewel gui ha ganduɗa e nder yontere yawtunde biteɗo Habibou Fall jaro e duuɓi nogas e jeetati kam yooɓi fittandu Abdullaahi Fall ɗum noon kamɓe ɗiɗo liggotono e nder oɗon restaurant goto caggal nde ɓe dukki seeɗa duko ngo noon metti seeɗa hen goto noon tawi goɗɗo to cuisine to kanko on biteɗo Habibou Fall jaggui laaɓi woni waɗi e goɗɗo ɗon ɗo on naweteno toon to hôpital ko ɗon wasi fittandu mum kankone o ɓenninama jamma hanki o
o yettima toon to ɓuri niɗɗidde pelɓodirala hakkude koñinkoɓe leydi Sénégal kame hoɓel mo Casamance woni MFDC caggal ngal ɗon pelɓodiral ko yontere ken woni joni yontere ngal ɗon pelɓodiral ko wanno caggal nde koñinkoɓe ɗiɗo mbasen pittali men ñalawma hanki o goɗɗo ɓeydinoma ha woni tato oɗo subaka hande kadi fini ko goɗɗo ɓeydi hen ha woni nayo oɗo saa noon kene wona jeeɗiɗo koñinkoɓe taweteɓe juuɗe wonande ɓen hoɓelen taw kadi ganduɗa ko ɓen jaggaɓe toon otage e wiide drippa taw ganduɗa ko ɓen tambiɓe ko fate banggue kala communication armée leydi Sénégal ko wona ɗum konon to leydi Gambie finoɓe nder région mo foni ɓenne kadi kañumen ne moɓodiri taw ko jeeyaɓe e landa wonande Yahya Jammeh ɓe erima horejo leydi ndi woni Adama Barrow nde wawata yurnitade ko fate banggue gaddugol koñinkoɓe leydi Sénégal e nder leydi Gambie yiddeɓe oɗo saaha ko région mabɓe nde ɓurata wawde deje no feewi ha joni to Sénégal keddore jeeyata toon to Ngaabu Songaye toon kadi ko debbo jaarowo e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi kam weddi hoore mum e nder woyndu weddi hoore mum e nder woyndu kanko ɗon debbo noon o weddi hoore makko e nder woyndu no jeeya e nder département mo Mbacké caggal nde weddi hoore makko e nder woyndu taw ko woyndu weddandu yebandu wona ƴoguetendu caggal noon sapeur pompier ne wonde gendarme aɓe dañi noddede arde yettade oɗon nokku ɓe mbawi yaltindemo hayso tawi woni kam omo heddodi e fittandu makko wo tampi no feewi yombola komi ko finirani seesa kañumne toon ko caɗele musɗe pini toon woni ko waɗi toon hakkude mawniraɗo e miñiraɗo woni oɗo hen suka debbo biyeteɗo Khady yarata koye duuɓi nogas e nayyi ko tailleur hakkude mum e mawnum gorko biyeteɗo Abdou Diop yarata koye duuɓi capanɗe nayyi ko tappise kamɓe ɗiɗo noon kaaɓi ha ganduɗa suka debbo ƴetti laaɓi fiimo nokku ɗo ƴiƴammo kala gasi ɗon ɗo rondamo nawi to hôpital ɗon o wasi fittandu makko jeeyi sababu noon dukko mabɓe ko joom suudu mawni ko woni Abdou Diop mo yooɓi fittandu kanko on miñiraɗo mo yooɓi fittandu mawni ko taw noon jeeyi sababu ko joom suudu oɗon gorko weldani e bani ko debbo no kewɗen wiide kala saaha tan galleji ɗin ruuki no feewi hakkude esiraɓe ƴeekiraɓe kala tan nde bone waɗi woɗɗata ɗon ɗum noon ko hakkude ƴeekiraɗo o kame joom suudu mawniraɗo o kamɓe ɗiɗo mbaddanno e kala saaha kanko noon gorko noon waari o heedani joom suudu makko caggal noon wo dañi waddude miñi ko debbo nde o fayi miñi ko debbo noon gam yidde fiide ɗum hawre on ƴetti laaɓi waɗi makko e nokku ɗo waratamo ɗon o wasi fittano makko miñiraɗo noon nden dogi moltoyima toon to Malika to kawmum ko toon dadiɓe ɓe yombola garanimo oɗo saaha noon oɗo kalaten mawo daro yeeso tribunal o joɗoto e procureur taw ko Pikine mo Guédiawaye ngam andude janje makko heɗe mbiya tan galleji ɗi yimɓe ndento no feewi hakkude esiraɓe ƴeekiraɓe ɓen rewɓe resaɓe hay fesiraɓe kala ɗe gandi ene heewi fitinaji kame caɗele bonɗe no feewi sen giwi to leydi Sénégal paɗena ko toon to Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie woyi wadde e kala kikiɗe so andinde ɓesguji leydi ni kala oɗo hen mborosa ɗo yarata nder leydi ndi wo holliti ujunnaje 2,450 woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen mborosa ko 49 neɗɗo kene fotto wonde 450 keeɓi cellal men hay goto wasani na fittandu mum ñalawma hanki o jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie jaɓɓima kene fotto wonde autoji jeeɗiɗi taw kadi ɗin giwi koye ballal union européenne faade laamu leydi Mauritanie ha tendi ko fate banggue cellal ɓalli taw kadi jaɓɓi ngal ɗon dokkala ko kolaɗo kuuɓala jagorɗo cellal ɓalli woni Halima Bah Yahya ko on jaɓɓi ɗum taw kadi hen oto goto fayi ko toon to suudu safar ndu dar Naima wondu goɗɗo fayi ko toon to Sébaha kame babaɓe ha fayma to ɓogi kame alega kala ko toon ɗum fayi kam e nder leydi ndi kala to attara gollotoɓe dilloɓe e nokku touristique taweteɓe toon to ceene kame jaɓɓotoɓe wonde ɓen wangiyankoɓe nder leydi Mauritanie ɓe moɓodiri hanki ɓe mbaɗi sitin mabɓe gam hollirde ɓe mette mabɓe ha ɗo gonɗen ɓe jooɗima ken won duuɓi ɗiɗi ɓe gollaki aɓe jogui caɗele mawɗe no fewi taw ko teskiniɗe ɗen caɗele noon to banggue touristique o kene jeeyi saɗele ha ganduɗa ɓe ngala kala kamɓe kala kene wiye ñamdini yarde gueɗe mabɓe kala tene ɓe keɓani kene wawa fabade ɓe haydara
ɗum noon ɓe erima laamu ngu nde wawata wattude ballal mum e mabɓe taw ko heedanɓe gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohammed wuldu Abdullah Aziz wonande ɓen heedanɓe o biyeteɗo Jafara wuldu Abhe ɓe kollitti wonande galle makko kanko on gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie oɗo saha wonti kaso kam e koreji mum kala saabu kala garowo yiidemo enɗam makko ma jogo carte mum d'identité inde mum winde ko wona ɗum ko otoji nana tan kurli galle to banggue police ne tambi ɗum nden koye kisal teno cellal oɗon gonnoɗo hoorejo leydi wona karɗo cellal no feewi alahbar ɓe kolliti riwaɓe taw ko gollotonoɓe to ambassadeur États-Unis d'Amérique taweteɗo toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ɓe moɓodiri gam hollirde mette mabɓe guila tan ɓe guitta ha ɗo henna ɓe guittira ko ŋañalde tene kadi ɓe dokkaka fodde mabɓe haydara ɗum noon yidde ɓeɗo saaha mo gonen ko ambassadeur kesso joɗinde wawata wattude mabɓe haqqille kay koɓe guittira ko ala kala ɗo jooɗi haydara nde mbawa tottede fodde mabɓe ha timma caggal balɗe ɗiɗi kanko on hoorejo jagorɗo e leydi Mauritanie e kala ñalawma omo dara ɗo e sarɗiyankoɓe toon to sur sarɗiji nde leydi Mauritanie kala nde mbaɗi yewtere haaɓe gayni kanko jogoto hirande mabɓe gam bismadeɓe to banggue hirande nden hirande noon tinama wonande gueddugol ɓen sarɗiyankoɓe lundo jaɓani tawtorede ko fate banggue wonande nde ɗon hirande jeeyi sababu noon holko jeeyi sababu ɓen jaɓani tawtorede nde ɗon hirande ko ay wonde kala oɗo saaha wona kam mette ene goni hakkude ɓeɗon sarɗiyankoɓe e jagorɗo mumena sengi wi to leydi Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali tekkere sumde nana tan ɓeydo lubde hakkude laamu leydi Mali kame laamu leydi France ɗum noon ko caggal gouvernement mo leydi Mali ñalawma hanki o taw koye communiqué jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Mali caggal Abdullahi Diop jagorɗo mo leydi Mali caggal nde wo noddi ambassadeur mo leydi France woni Joël Meyer toon to joɗorde makko holliti on ɗo e balɗe tati hanke hande janggo nde yaltata leydi Mali ko ɓuuri yawde ɗum noon jeeyi sababu oɗona eɗen gandi ko oɗona jagorɗo mo leydi France woni Jean-Yves Le Drian caggal nde yaltini konguɗi mum faarude laamu leydi Mali taw kadi ganduɗa konguɗi wonande gouvernement mo leydi Mali yiiri ɗum ko konguɗi jennoje teni kadi ko konguɗi mankuɗi rokkude neɗɗo respect e teddungal ɗum jeeyi sababu noon ko welata tan ɗum jeeyi sababu hande ɓayde Mali holliti ko welata tan yo mettu lawol gotol ɗum noon yooɓe jaltu ndiɗon leydi ko wona ɗum ko noon kikiɗe hanki o leydi France holliti kañumne jaaɓi yaltinde ambassadeur mum dartinde golle mum haade oɗo saha ɓe kolliti wonande guila tan laamu militaire ari oɗo saha nana tan ɓeydo sattinde kaldigal hakkude mabɓe ko wona ɗum ko riwino joɗaniɗo CEDEAO e nder laamu e nder leydi Mali ko wona ɗum ko kadi riwi wonande koñinkoɓe Danemark ndeɗo hen yontere yawtunde ɗum noon kamɓene leydi France ɗo tan e 15 nduɗo hen lewru darindu hande ndu maɓe jooɗoto e ɓen wallidiɓeɓe ko wayno union européenne ɓe ƴewto wonande takuba koñinkoɓe rendimɓe sembeji men arɓe toon to Mali to keeri tati gam fabade leydi Mali maɓe ƴeew kamɓe hol kuccam golle mabɓe ko hay wonde kala wiyete tan ko woni yeeso daɗani guite haɗani ɗon tan CDM eɗen gandi ko ɓen gadino namdade to banggue jagorɗo to banggue communication ko fate banggue correspondaji France jooɗiɓe to Bamako kollitama wonani yimɓe haaloɓe wonande gueɗe ɗe no ɓuuri wawde yarude Charles Daniel ne wondi kadi e Anna Fleur caggal nde ɓen gonani RFI kam e France 24 nde dartinta won e gueɗe ɗe pewani e nder leydi Mali to leydi Mali keddana joni teskama toon to Bamako ɓalli ɗiɗi jiitama toon hanki taw ko wasɓe pittali mumen hen goto noon caggal nde losko waɗa hen tawa koko wasi fittani mum kono kadi wona karɗo cellal no fewi ko neɗɗo tan baɗowo e booli ko mbiyeten neɗɗo mankaɗo hakkille goɗɗo noon ko neɗɗo kewɗo kono tawa ko dande mum ne taaƴa ene serda e hoore mum ɗum noon woɗɗani ɗum ko caggal ɗum ko jafoɗon ɗum ko caggal place des martyrs taw kadi ganduɗa woɗɗani hôtel place des martyrs taw woɗɗani hôtel Mariatu place
ko toon woni ɗo ɓanndu makko yiita accident musɗo yimɓe nayo gañi men kono hay goto wasanen fittandu mum ɗum noon ko oto giwnade to Niger ne fayi toon to Ansego kene wona 15 kilométre hakkude mi Ansego camion goto ɓe kolliti noon wadde ganno ko dogde sattudu no feewi kono ɓe nayo gañimi hen gañanɗe musɗe no feewi Guinée hakkude Mali kaldigala kanka Bamako ko fati banggue commerçaɓe Guinée naɓe holno mbaɗata ha ɓuuri wawde newnude marchandise ɓuura wonade toon to leydi Mali to Guinée colonel Mamadi Doumbouya gardiɗo CNRD hanki batu mabɓe hanki o holliti kala kene wiya jeeyi laamu e yeyde leydi e nder Conakry ha e nder leydi ndi kala oɗo saaha ko fati banggue titre foncier kala yowama ha diwa oɗo saaha kala badɗuma so tawi naggama ko satti ko fayite mum kono kadi kala joɗiɗo e jeeyi laamu yo andu kam koko umminte e kala saaha so tawi woni ko pecce jamma haala kam on jeeyɗo e on coɗɗo ko fati banggue jeeyi laamu koɓe ummontoɓe ɗeɗon gueɗe kala sellu Delen Diallo oɗo saaha noon nana tan ɓaaƴi yitere wonande colonel Doumbouya gam tumde colonel Doumbouya yiɗi ko mairade addude kuulal gam dottude duuɓi ko fate banggue sumgoji holto duuɓi tolnoto neɗɗo fota jeeyede e ƴamoɓe laamu walla ala kanko noɗo sa o holliti sa ƴeewi Amérique laamɗo leydi mum duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ko fawi so tawi a ƴeewi ko wayno leydi France Emmanuel Macron ko duuɓi tan tokosi ardi laamu ɗum noon firtani kene dotte haydara firti tan ko bawɗo laamade kala yo totte leydi Guinée to Côte d'Ivoire ma ko libanais goto opérateur économique gorko joom ngaalu kam wara toon to warimo ko bandiji tati kanko noon inde makko ko Adnan Makki ko ɓiɗɗo libanajo o iwno ko wonno koye lawol hakkude ma kame nokku bireɗo dina kanko nokku bireɗo dina kuma ko toon o wonno e oto makko chauffeur makko ko Burkina najo iwno ko banque omo tirino kene fotto wonde 25 millions ɗon noon bandiji jalti e jaha ladde cokke makko kure kanko ɗon wasi fittanu makko sanga 13 h to nokku bireɗo PK 09 caggal noon chauffeur makko kañum gañime ɓe mbawi nawde haaliss o caggal nde police ari udien losko haɗo ala taw puɗɗiɗo jaggede hen commandant ma to ganduɗa ko sori darame yeddi ha memi leydi caggal yoga e médiaji ha e réseaux sociaux kala yaltinde wiyede wonande koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire naati e nder leydi Guinée ɗum ko caggal noga 19 lewru janvier nde kan haala yaltiri banggue leydi Guinée o yeddi ha memi leydi hayso tawi woni keerol hakkude leydi Guinée kame Côte d'Ivoire andaka tan no foti wawde lelorade won taweteɓe ne jooɗini ha e dow keerol taw ko galleji ene koɗi hen ɗum fof noon o yeddi ɗum ha sori ladde sen ƴeewi toon to Côte d'Ivoire koto Burkina Faso liyatina colonel Dambi Ba hanki woni officiellement investi ko fate banggue wonde chef de état leydi Burkina Faso woni kadi chef de suprême des armées oɗo saaha mo gondena ko wona ɗum ko kamɓe ndirguinno laamu wonande Roch Marc Christian Kaboré nogas e joyi lewru mayduɗo hen nan do toon to Ouagadougou ɗum noon ko caggal yontere tan oɗo saaha woni horejo leydi ndi tene kadi o foti maɓe ndewnu kala e lawol ko wona ɗum ko kadi laamu ngu kala ɓuuri hen hewde sembe oɗo saaha mo gonen ko militaire gam yiddadude jaam e kisal e ndenka e nder leydi ndi kame koninkoɓe leydi ndi wasɓe pittali men e kala saaha piyanɓe baɗoje e nder leydi ndi ko wona ɗum ko kadi ɓe cammini yimɓe ɗiɗo joomen martabuji towɗi no fewi taw kadi nomnoɓe ko gonnoɗo horejo leydi ndi hen goto kam wonno chef hen goto kam wonno général armé leydi ndi goɗɗo noon kam wonno chef de service de renseignement ñukkintonoɗo leydi ndi kamɓe ɗiɗo kala ɓe jippinama e golleji mabɓe ñalawma hanki o taw ganduɗa ko nelaɓe CEDEAO kame union africaine jettima toon to Ouagadougou ɓe dañi joɗoɗade e mintaheɓe ɓe derguiɗɓe laamu gonnoɗo horeji leydi ndi caggal kaldigal ɓe jiyi Roch Marc Christian Kaboré ɓe kolliti e nder haala mabɓe on oɗo saaha ne saɓori no fewi tene kadi wonani neɗɗo cuniɗo no fewi ko neɗɗo coftuɗo tene kadi omo jogui bon min no fewi omo jalbi seeɗa ko wona ɗum ko omo jogui docteur makko mo woni e nden kay kisala o hiiɗaka no fewi sen giwi toon to leydi Burkina Faso koto Niger ñandele jewtuɗo hen to ñame seppoji jiɗi no waɗi toon taw ko seppoji mawɗi no fewi comɗi toɓɓe kewɗe no fewi kono police adima maɓe yoga e boli ɗe ponno moɗɗodirde kala ɗum noon ko yidde haɓade kala kene wiye moɓodiral e seppoji ɓe jinno
ko wallidde leydi Mali ko fate banggue oɗo henna embargo mo CEDEAO waɗi leydi Mali ko wona ɗum ko kadi e wideɓe koninkoɓe leydi France nde jaltata leydi mabɓe to Kenya yimɓe jeegomo mbasi toon pittal men ɗum ko subaka heccanke o law yimɓe jeeɗiɗo gañi men gañande musde no fewi taw waɗani keerol hakkude mabɓe e leydi Somali ɗum noon koye lawol minibus goto ko ɗon joƴƴina pettoje nde ono to no rewi ɗon yabɓi ɗeɗon pettoje dañi fettude ha yimɓe jeegom mbasi en pittal men sanga 4h30 GMT ɗum noon waɗɗani wuuro wiitengo mandi ko ene tawi keerol hakkude leydi Kenya kam e Somali to Cameroun e kala sa teskede Boko Haram yimɓe mum ne kewi dogde ngara naata toon to leydi Cameroun tottira koye mumen laamu leydi ndi ɗeɗo henna balɗe woni heccanke o kene wona 11 neɗɗo taw ko jeeyaɓe Boko Haram worɓe tato ene wonde rewɓe tato worɓe tato goto kala ne jogui hen joom suudu mum e rewɓe tato goto kala e joom galle mum ɓen worɓe tato no wonde sukaɓe mabɓe joyo kamɓe tottiri koye mabɓe koninkoɓe leydi Cameroun wonde hankkadi ɓe natti yidde jeeyede e Boko Haram catal taƴangal toon to leydi Cameroun biyetengal CNDDR taw ganduɗa ko ɓen goni jaɓɓotoɓe ɓen yiɗɓe nattude wonde e Boko Haram ɓe mbawi jaɓɓadeɓe oɗo saaha ɓe tawe e juuɗe laamu ngo leydi Cameroun to Liban gouvernement mo leydi Liban holliti ñalawma hanki o 31 lewru mayde ɗo henna ndu hanki ɓe kolliti ɓe jiiti kene fotta wonde 17 taw ko région ñukkintoɓe ɓen ɓe leydi Israël taw ñukkinto koye leydi Liban hakkude mumen e laamu ngu kame Hezbollah ɗon ɓe jiiti ɗeɗon gueɗe kala to Britannique ñalawma hanki o hoorejo jaagoɗe leydi ndi woni Boris Johnson darima e yeeso sarɗiyankoɓe o wi désolé o ñaguima yafuya no fewi ɗum ko caggal yoga e sarɗiyankoɓe kolliti wonde o yaɓɓi kuulal ɗum ko caggal nde o yuɓɓinno feeɗe makko taw ko manditare makko feeɗon noon wanno koye taw ene haɗa yimɓe moɓodirde ko fata banggue haɓade oɗo henna boros mo ñaw coronavirus kono kadi o ñaguima hen yafuya siftinde noon neɗɗo aɗa wawi wonde lamɗo ko gonɗa kokal seereno yaɓɓude kuulal saabu sa heeɓi kuulal tan goɗɗo dewɗo e ma o ene wawi yaɓɓude taw an ala kala ko mbawɗa haalde hen birmani hande waɗi hittande koɓe dirguinno laamu san sukki ɗum noon ñalawma hande o hewɓe jiiɗino moɓodirde kono siftinde on laamu birmani ko laamu sattugu no fewi ko laamu gundo a ardata ko a sawdata ko a heddata yeeso a heddata caggala ɗum jeeyi sababu hewɓe hande jiiɗino moɓodirde siftinde on kene wona ujunere fawde fittande mum ittanoma taw koye seppoji ganduɗa hande wonande ɓen birmaniaɓe yowaɓe taw yoyiɓe ko wonande leyɗele tarteɓeɓe kamen commission international kala hande o ɓe guuri ko cattuɗam no fewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruuji garandi en kikiɗe hande o ɗo yeeso halirde ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen